Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade e arde yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. En keɓi noddali kewɗi garɗi e meɗen namdade en ko fati e jangɗele men jahannoɗe Pulaar alkule arab ɗe. Nde wonno mi wawata jabtade goto kala ɗo woni ɗo, ko ɗo tan mbawami arde mi jabto ɗo lawol gotol, nanawo o nana, jaɓowo o jaɓa. Nde wonno galle ko galle meɗen, golle ko golle meɗen. YouTube yoɓani min hay mbuɗu, Facebook ko noon, dendagal ɗo jietomi amin jaltato oɗon jeewa min toon, mbuɗu maɓɓe alani ga amen ga, kaɓorɗe maɓɓe garani ga amen ga. Oɗon jiya amin nangito radio RFI, min ngala toon, heɓe cikkata mato ko toon gollotomi. Ala, RFI mi yoɓaka toon hay mbuɗu. Radio Fulɓe heɓe cikkata mako toon liggotomi, heɓe cikkata mako toon liggotomi. Mi liggaki Radio Fulɓe, mbuɗu mi yoɓaka toon. Radio Piindi mi liggaki toon, mbuɗu mi yoɓaka toon. E teleji goɗɗi e radioji goɗɗi ɗi gollanmi, oɗon jiyana yetto on toon e sifa newiɗo, keeriɗo, jawɗo. No watte ha nangite, no watte ha feere yetto on ɗo gonɗon. Oɗon keɗo, oɗon kennoya bandiraɓe meɗen, kotantagal tan waɗi hen. Kadi eɗen gacca hajuji meɗen, eɗen jangina hen ɗemgal meɗen, holno bindirten ngal, holno jangirten ngal. Pulaar jangetaki, ko bindol ngol jangata. Sa jangi bindol ngol a wawi ngol, batta windude ngol. Kolleɗa ne windirte jiya, batta jangude, ni foti. Alkule Qur'an arab ɗene ko non mbayi. Min kullu ma limto hijjo taro, ɗo sa wawi ɗo a fokkiti. Pulaar ne sa hollama limto hijjo taro a fokkiti. Heddi noon so hunde boñiri min, amin jogui lawol arde haalande on ɗum ɗo boni. Ay nani, ɗum ɗo ko alluwal, ko ngal ɗo alluwal jangirton bindi ay arab on ji. Ko ngal ɗo alluwal jangirton alkule Qur'ana arab on ji. Ngal alluwal jangirton Pulaaro on ji. So mbaɗi ndani o yi joni Allah nani Allah ko moƴƴo, Allah ko moƴƴo, ay kewɗo, ay kewɗo jurum.
e nju kewɗo njurum e ji yaaɓe mum. Ko bindol ene jango ɗum ko ɗo jangirte e ngal ɗo alluwal. On ji oɗo ko bonnoɗo kono en mbaɗi feere ha en pewnitima e gartiɓe galle. ɗum saabi noon heɓe noddi en kabri en wonde jangani ɗum wona am woni koye mon woni hade men wadde gurti o boni gila nden. Mbiɗen kon jangoɓe mbimi on ndendine to monto coodon ordinateur moɗon jangira yetto kam jangina on ronka mbimi walla ƴeewon lomtotoɗo on sooda nulde yetto en jangen ronka eɗen mbadda hen ha Allah waɗi gurte gasi ha seeɗa jawtuɗo ɗo ɓamta golle ɓe hen noddi kam mbi kam min jiyani ko mbinoɗa ko mbimon jiyata saabu mbinon yon cood ko janguino on coodani on saaha noon oɗo fewnitama gasi jokkiɗum gollam so jaɓi noon sodde koɗon jangira garen jokken jangde walla feere nde mbimi on de nden feere mbaɗon nde kadi ƴeewon udditen WhatsApp goto on WhatsApp innire kala jiɗɗo jangude ko fate e limto Qur'an Arab waɗe toon oto waɗe kaji jangude Qur'an waɗe toon kala garɗo addora nanne sen keeɓi yamre fodde yiɗɓe jangude ɓe on saaha gudditen jangde nde jangen ni mbimi on kadi yo mbaɗir noon ƴeewon wadde ko jangete ko ma yimɓe joddo janga ko ɗo jangete koye weeyo moftoyo YouTube to woɓɓe he ganda ɗo heedi saka jangoya ɗum saha nodde mi yiyani jangde nde taw windama janginama moftoyama ɗum noon so waɗama ko WhatsApp kam banggue ma jangu ñande fof nde pinɗa janga jokka haajuma ɗum kadi jinmi haalande ɗon gandiron paamiron no ha jiiɗo jangude o gara nodda en bindoɗa nanneɗa e galle he e golle he son garani noon jokka haaju tan so jiiɗi jangude mo gari jangon so jiiɗi jangude kadi jokka haaju tan e haaju ne keewi on jangata gara bindoɗon kala jango aɗa windo so debbo so gorko windo sen bindi hayn timmini yamre fodde yiɗɓe jangude ɓe e gandiɓe golle puɗɗito jokken haaju meɗen kaƴi jangude abbo en mo yiɗa ɓaccen modeje ni foti ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam. Numéro nan ɗon sa waɗi 00221 77 906 84 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o so yiɗa ko jangude Pulaar o tan ɓolo temedde ma nayyi jiɗɗa ko jangude hakkude tan ɓolo temed nayyi ɗi fof jiɗi jangude ma tema jeetati naata ni foti wassalam.